Jam Geno Waali fini weete men. Ñande dewo 9 korse 2025. Ina hawre 12 taaske 1496 fergo. Ɗemɗe ngenndiije. Leydi fof ina foti waɗde saggitorde ngaddiin mum. Caggitorɗe ngaddinaaji Pulaar ɗi fof mbaɗtee e saggitorde wootere, ɓurnde mawnude e alɗude e caggitorɗe Pulaar. Hono nde ganndo riisnaajo biyeteeɗo Subko wannoo nde, ɗeen golle ene ɓeyda alɗinde e semmbinde ɗemngal men. Ngaddinaaji men foti ko ɗi nafoore, kono ko Pulaar woni yumma e baaba majji. Kanji fof ko Fuuta Tooro woni fooɓre majji. So ɗum ɓennii, foti ko annduɓe men ɓe nanondira e no limto Pulaar ngo foti wowlireede. Jannguɗo Farayse wowlira ɗe no alkule latin ɗe, jannguɗo Arab wowlira ɗe no Arab ni. Ɗum kadi ko e caɗeele jeyaa. Pulaar ene jeyaa e ɗemɗe ɓurɗe ɓooyde, luggitde e yuɓɓude e ɗemɗe aduna ɗe fof. E ngal jogii 21 loowirde. So loowirɗe jeeɗiɗi fulfulde ɗe njantii heen, wona loowirɗe 28. Hono majjum weeɓaani dañde e ɗemɗe winndere ɗe fof. Ndeke ko semmbe kattanɗe roondaade kala gannde. Jannguɗo fof, yo janngu ngal, o watta gannde makko e maggal, ko ɗum wonata lottundu ɓamtaare maggal. Winndannde nde ina jokki. Kuɗol Mamadou Samba Diop, lollirɗo Murtuɗo Diop mo Mbaañ, yo yurmeende Geno won e makko, kanko e denndaangal maayɓe, e daande Ba Saydou Alassane mo Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Diop, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.